mbaɗirani mbaɗani ne mbarde am du'eteyaɗe dartine holto général Buhari woni holto Paul Kagame woni holto Macky Sall woni holto Adama Barrow woni holto Oumar Mbalo woni jalte ɓiɓɓe bamo nen nani bare jalte ɓiɓɓe yumo nen nani bare jalte ɓiɓɓe kawmo nen nani bare holto général Ali Dalas notoɗe en ko yaawi ɓiɓɓe yimmira e meɗen e babira e meɗen e ɓiɓɓe kawira e men nani bare leydi Guinée mi woyi laamu Alpha Condé lamɗo bonɗo lamɗo mo ala jum lamɗo mo ala démocratie ɗiɗo président ji fof miɗo haalana wota paɗe CEDEAO ko nelaɓe France ɓe yo moƴƴata e fulɓe kam woni kalɗo gonga e nder Afrique foɗɗe dande muɗum taƴete yo dandam taƴe wallay CEDEAO arani yottude huuja ari wadde ko weli français naaɓe ɓeɗo limtaɓe ɗo ɓe fof worɓe jambareɓe taw woni worɓe laamiɓe taw woni yimɓe yurmotoɓe dogue jaawe bandira e moɗon ko yaawi hande ko ñalawma aljuma hande fulɓe nanguira e Guinée kono guertoɗe dillungal fof hirse en keeɓi ko daraniɗen en keeɓi ɗo kuccuɗen en keeɓi ko kaɓɗen musidɗo moon Ba Cambel Gueɗa gardiɗo groupe énergie international ko groupe hulani laamu jolo woni mam taw woni gonga nati laamade Afrique holko laamoto e Afrique ko tubakoɓe gondi kamɓe joƴƴinnoɓe mbaɗi leyɗe meɗen ƴele sa joƴƴini yimɓe joƴƴin ɗumen e dow gonga kono mbayiɗa fo wodani mbayiɗa fo laamotako